bandiraɓe on calminama ko ɓatake biyeteɗo Mauritanie duuɓi 60 waylude waktu heedi mo Mouhamadou Sy winduno mawɗo leydi Mauritanie hono Ghazouani ko on taranmi ɗo. Mawɗo leydi koye needi e teddugal pellitirmi huccinde e mangol bindol e balɗe garoje ko a jogorɗo haaldude e gendi Mauritanie ngam tabitinde aadi hitande kala mawningol jeytare leydi ndi. A majjani wonde woni duuɓi 30 joni o aada ina sawnodiri e goɗɗo mo alda e fijo ñande 28 jolal hitande 1990 to inal konin koɓe ɓaleɓe Mauritanie jarganoma tawa laamu yarguirnoɓe koye dow mawningol jeytare leydi ndi. Nehande momtam leñwere nguɗon kew sohlani hollitirede sillor tengti noon nde Mauritanie kala kumpitinde ko mbawɗen rende tan ko e ɗi duuɓi 30 ina waɗi Mauritanie goto mawninowo jeytare les piyanɗe corumɓe ina waɗi kadi Mauritanie goɗɗo jilmittoɗo e nder sunare mawde ɓen waraɓe. ɗum noon foti dokkade. ɓatake am wona pooɗaniɗo hay tela nder wotere o hollitta ko nde dande ɓolore e lobburi laabi Nouakchott ɗi atta ɗi kay heyɗi walla ɗi ɗeɓure e nder aduna jaɓɓiɗe ɗanniɓe men. Jaratemi koye ɗiɗaɓal duuɓi leydi men ko min e wargoji inal giƴƴi komi suka Mauritanie najo kutortoɗo hakke mum so tawi kay wona fodde mum hollidde e mbadi jaandi yiyande mum kulhuli mum e coynande mum faade leydi mum. Nde ɗum wonata ko mami rokke boowal ndimagu nde tawno miijo hisata ɗo jomum rimɗani. yomi muñane kadi lawre am e miijo am cukaku ngu alda e lawre ko nayewu arditingu. To bangam mi gaddimo hurum e nder haalam kono ko ɓuri ɗum himmude mi hunima nunɗal e gongirantagal. So duuɓi gonino hojomaji tawannoke en ñaami hen 60 wadde yontatno mbaylen waktu. Hoddiɓe men e denɗiraɓe men dogon en ina mbawno rentinde en nde mbasaten yeebade nde hettere nde duuɓi 60 ɗon ɗo ɓe kutortonde ngam mawninde sigi sanga mayirɗe hemre maɓɓe. Mi wiyani yo en juɓɓin pijirloji cuumi ma batuji birnidi ko gonduɗen ko ɓuri ɗon dolnude ko hakkilo leydi men ewna to ñawirgo. E nder ɗi duuɓi 60 leydi men wuuri gurdam kaljuɗam ndi ƴewdima peeje kewɗe fewde e lamde dowroe pawiɗi e kala gendi heewam leƴƴi wiri. Lamdal koddiwal hakkude leƴƴi mayri ɓuri to woɗɗi himmude e kala caɗele gendankeje mayri. Ma wonanno ustagu so en mbiyino Mauritanie heɓani jaborade no fewiri ngal lamdal. ɓuranno ɗen gonɗude ko so en mbiyino Mauritanie jabtorima ngal e laabi denteteɗi ɗi batti mumen caggal wargoji caggal dumbo caggal taccingol e lebte goɗɗe nuski leydi ndi e fannuji kewɗi dawrugol faggudu e konu. Dillere gendiwere arbere hesɗitinino doole mum saatu jeytare nder softere satindode ɗum won rendoji Mauritanie coobino e mayre nde heeɓi mawnude e leydi he caggal nde Mauritanie jangoynoɓe to leyɗe arbeɓe gartiri siinude dosɗe arbeeri e nder leydi ndendandi. Ko nde dillere arbere saabi ronkere koddigal men e batteɗe ɗum rondi ɓe kala. Mi lundaki miijo arberiyankagal e nder leyɗe arbeje mbimi ko ngon miijo wawa sellude e nder leydi Mauritanie
ete en yi batte ƴiƴiwe ɗen ko saabi e nder leydi he nde saɗede mamare nde Mauritani wondi ko kutorogol lurdugol diine ɗe hen bange ɗe jaggire no sikkaka daña kawridinowo leydi ndi pine kewɗe kono ndi diine goote oyeto bange ɗe kutore e mbaadi hantordi no hujja ɓenningol kala toñangeji diine ɗe ko wotere e piɓe saɗede Mauritani nde lamde toɗɗiɗeɗe ɗe paati koye rendo e ñawoore sabu e sawdo lappol ara bewol ngol seɓɓitiɓe diiniweɓe keeɓi bewirde seeɗa seeɗa ha pawi jungo e baawal ñawoje leydi ndi ɗon ɗo ara beeri ndi jaali e jonde dawrugol he ko ɗum koddigal kawnigal so tawi en ciftori sifa jeytam dinagu mo dille ara beeje cembinno e leyɗe goɗɗe baaɗe no Irak, Syrie, Tunisie, Libye, Égypte ardiɓe ɗen dille kollino darde mumen tinde e serndude laamu e diine laamorade jeytam dinagu hisngu ga e Mauritanie ina hawni yiide ara beeriyankoɓe e seɓɓitam diineɓe ina cawnodiri e dow leeso laamu ina ndenti nder ngal dewgal tumningal kono hay goto ɗum funtani eɗen gandi kaɓɓodiral ɗon ngal ko ngal maalde kono wona ngal miijo so tawi kay ngal haaɗani tan e kutorogol ara beeriyankoɓe ɓe dow diinam seɓɓitiɓe ɓe e ndin mbaadi ara beeriyankoɓe ɓe heewi to mbeyni ɗereji diine ngam sembinde miijanteri mumen ngal nuntaral bongal ina tikña e kala saha lamdal toɗɗingal ɗemɗe gendiji ko yaawi caggal jeytaje ɓaleɓe Mauritani naaɓe dartinoɓe jiimadi jiitima koye mumen e nder haare dawriyankore wonde e yeeso yidde jalnude arabagal e leydi he ɓe paami ko yaawi wonde jiimadi ndiɓe kaɓatno ndi koko ɗaccani jonde mum kiiɓal piniwal dartoringal festade leydi ndi ko nden ɓe cosi dartogol pinewol juɓɓinirangol ƴellitare ɗemɗe maɓɓe e kutorgol pine maɓɓe bettani so tawi batu mbañ jooɗinogo e hitande 1962 e saraji ngu nokku Mauritani worgo arditima fodde duuɓi 4 batu mawngu ngu UNESCO yuɓɓinno to Bamako fatungu e tongol ɗemɗe Afrique naaɓe lamdal ɗemɗe gendije ko bittanogal no feewi to ɓen micciyankoɓe dillere ɓaleɓe Mauritani naaɓe ɓen dartorinoɓe potal ɗemɗe e pine e yeeso laamu e juɓɓirɗe mum eɗen poti ɗo teskade puntorinal mawgal hakkude dillere arberiyankere nde e nde ɓaleɓe Mauritani nde ɗon ɗo adande nde waƴa tan ɗemgal arab ngal tan kadi holliti finde mum e jalnude ngal dow keddiɗe ɗe ɗimmere nde ummori ko kawral hakkude majje e potal majje ko wawno wonde fof nde tawno mitiyankoɓe ɓaleɓe ɓe ko julɓe kamene koye mumen eɓe jogii won korsa faade e ɗemgal maɓɓe dewirgal nden noon fijo ngo gonɗen e dow mum ngo wona ngo ɓeydal digɗugal diine ɗe hay so tawi en mbawa wiide koɗe ustorde wonande dillere ɓaleɓe nder ndeɗo saɗede heeride koɗe kam ɓeydorde wonande dillere arabewe nde hono no wira dow to ni nden dillere ɗen ƴaaki e soddidde dosgal mum jeytam dinagu ngam fodde hen gartameje kewɗe arberiyankagal yiitima hoore mum e laamuji deggodirɗi timɗi e leydi Mauritani dalilu mum ko ngal tippuɗiyankewal ɓangin ɗum ko wonde arbere ɗemgal gootal lawɗinagal e nder Mauritani to jande gendire doggol mahtoje nana kebla no arbere lomtori fay seere rononode jiimadi
e nden toɓɓere heeride won hujja ñawɗo mo arabeeriyankoɓe kuccinte dillere ɓaleɓe on hujja koɗoɓe mbiyata wonde arabeere nder asli mum ko ɗemngal Mauritanie e ngal diine ɗon ɗo Faraysere woni ngal hirnage yankoɓe wadde Mauritanie mo e mum arabeere jippini Faraysere e dow kala fannuji juɓɓudi leydi wonata Mauritanie ɓurɗo o lundiɓe ngoɗon miijo heewi to jofira kala sifaji jamfiɓe jamfaji ɓurɗi bonde kono yo faame wonde woni ɗon ko lamdal potal rendiwal eɗen gandi enen fof jiidigal gongal hakkunde safarore e arab ngal jiidigal tagi safalɓe heewɓe ɓurde huccande suɓade arabeere e nder jangde mumen ɗon ɗo ɓaleɓe ɓe ɓuri huccude e Faraysere ɗum woniri ni gila nde ɗe ɗemɗe ɗiɗi mbadda e tippude jangde he goɗagol Faraysere hande yaadata koye ustagol ñisgol ɓaleɓe Mauritanie e nder kala fannuji juɓɓudi leydi ndi kono kadi ma ɗum ɓur ñiibde heedi heeda e cuɓtagol yontaji garoji so tawi Mauritanie ina fooɗani Mauritanie nagal e nder tippude mum jangde e nder yuɓɓu mum ndi foti ko jabde lawɗingol ɗemɗe gendije ɗe kala e natnude ɗe e jangde e yuɓɓu leydi ndi eteni jarri boore waɗanode less korandi duɗal ɗemɗe gendije e kitali 60 e 90 heeɓino wuneji kewɗi kono e kawnidi mawdi nde dartina subaka gooto tawa hay hujja gooto hollitaka sababuji dartingol jarri boore nde ina mbawi ƴeewede to bange dilloɓe arabeeriyankagal ɓe ɗowoɓe mumen goni ko bindol e rewriwal cunorto Eliwol Sénégal ina teske e kala saha nde tafgol miijoji ñawɗi heedi o jatoroɗi salali mo walade nurɗal e nder yaltande makko sakkitinde e dow ɗemɗe ɗe o ñotodiri nder kawisaji makko gowaɗi ɗi darti ɗi jiida ciirol ngam darnude mahanteri fenande bilirandi lesɗingol ɗemɗe pular soninkore e wolof faade mawningol arabeere e wirtade tiknigol Faraysere Sénéba wi ko en fotani lawɗinde pular soninkore e wolof nde tawno ala leyɗe baɗɗe ɗum taw kono lamdal lawɗingol ɗemɗe gendiji hawnoraki no Sénéba yiɗiri hollirde ni leydi wandino Suisse ina jogii ɗemɗe tati lawɗinaɗe ene wonde nayaɓal keññangal no feewi Belgique ina jogii hen kadi tati lawɗinaɗe Russie jogii hen ko capanɗe limtinɗe Maroc e Algérie gasniri ko lawɗinde ama sik caggal kaptagol fodde duuɓi limtinɗi Sénégal e Mali nana jaaɓani kam enne lawɗinde ɗemɗe gendije mumen wadde bindol Sénéba ngol ina woɗɗi hollidde gonka lamdal ɗemɗe hay wonande leyɗe koddije men mi leltata e silko bilko ngo weltorto hutorade ngam foynude miijoji ɓen habtantoɓe heewamɗem ɗaw e waddorde hen ñiŋoje faade rendoji mumen no ngurno ngon silko bilko feññinta tan ko wasdemo jogade hujjaji ceniɗi ko gonɗen e wadde ɗo ko ɓuri jojjude e artude e majje mawɗo leydi mi yafnima e nde saltere juunde dow gonka leydi men ɓurananno kam ko dartade ɗo e ciftinoje he ciftinoje dartol he kono aɗa andi ko ɓuri bonde ko suwa taw sifede nde arabeeriyankagal ardi hen e feere sakkitorde ngam sertude e saɗede mum ɓaleɓe Mauritanie nde kiiɓal basgal ewna e boowal miijoji nde ɓagore hutora ngam hulɓinde feere ƴiƴiire nana nate to nder sirru nden feere ɓenduno koye laamu wultaya mo yimɓe mum gummori dumbude e kala gendiyanke ɓaleejo dumbirdu walata heeɓi hen inde momtude ha laaɓa kala ɓaleeri e kala tolno konu gendi men inal jireyde mawni hen jinnude konu e dow dande maayo ɗo ɓaleɓe koɗi ɗo
ngam awde ɗon kulol e lette cattuɗe tengti noon e taccingol ñisgol Mauritanie faade Sénégal e Mali mawɗo leydi jaltuɗa koye kono aɗa andi ko firti bandiragal koninkoɓe ñande 26 jolal hitande 1990 koninkoɓe safalɓe jargi mbari koninkoɓe 26 ɓaleɓe Mauritanaɓe ngam mawninde jeytare leydi ndi o bone bonɗo kewno ko hakkude lebbi momto leñol nder konu he e nder leydi he ko ɓuri yaaji mawɗo leydi caggal ɗi duuɓi kata ɗi ɓaleɓe Mauritanie Moussa kuule yaafuya pawama e maɓɓe ngam falade kala ñawoore faade wannoɓe ɗi bonandeji ɓe gardi ɗum woni wonno wultaya ha hande leptanoɓe ɓe wortalɓe ɓe bayeji ɗi taccinaɓe ɓe ina namdo nde ñawoore waɗete kono ɓalal nana fungini yeeso maɓɓe ina falo goytali maɓɓe kala ñalawma leptanoɗo ina yiya torlunoɗo ɗum ina torlunoɓe ɗumen ina goni e gurdameje e liggeyaji ko alda e hay sohla woota bayeji ni potta e warnoɓe babiraɓe mumen ina ɗacca e jeytare mumen timmude taccinaɓe ina coyno leyɗele mumen e galleji mumen keptanoɗi ɗiɓe donkiti jeytude mawɗo leydi so tawi feere wultaya e micciyankoɓe arabagal nder Mauritanie wonno ko mumtude ɓaleɓe Mauritanie nde lomtiɓe ɓe nde nandani e lundiɓe ɗum so ɗum ala ko saabi hay goto e mon laamiɓe Mauritanie fellitani uddidde losko e ngo momto leñol waɗanogo ko saabi hay goto e mon tottitta taccinanoɓe ɓe hakkeji mumen ko saabi hay goto e mon fellitta ummanade saɗede nder nde hono hare pinal hollitira baɗe mawɗe darde mum e fondude ɗemɗe e pine nder Mauritanie mawɗo leydi men heeɓi duuɓi 60 duuɓi 60 muƴu fenade ina ñaama jaale leydi men duuɓi 60 jiilgol boomare leydi ndi nder juuɗe won fannu laamiɓe ina ɓeydo yolde ene lugge joote duuɓi 60 laana men ne hayta e maayo hulɓinigo kiiɓal e jiyaago ha fartanŋeji men wontude rendo wotolingo ina naslo e kala ñande yonti tongen tongo duuɓi 60 godal leydi men caɗele men keɓe men no ɗe pooƴiri fof pergite men no ɗe ndimtoriɗiri fof heɓtinde fergitere ko baɗal dimal hayso noon fergitere nde foti rimtoridde ko nde neɗɗagal saaga nde ngal juumata ha arana ngal warde muɓɓude gite noon ina woɗɗi wawde riwtude ndimtorago ɗum ƴernat ngu mawnina ngu ha ngu yoola ngu tonga fittandu joomum fotinde Mauritanie muɓɓiti gite mum ndaari dartol mum yitere musde kono nunɗude tinde kono sagatere yitere fellinde yitere sohintonde sohlani ko ina haale wonde udditgol nden yitere yawti pingol degrewol kono ko ɗum noddi ko pingol luggol ngol cohdam kala ɓiɗɗo gendi ngol hakkilo sengo ardiɓe baawal gendi ndi sunade e golle kamtorɗe baɗaɗe ɗe ɗoftude ndi ɓiɓɓe leydi yananoɓe ɓe e joopade wannoɓe bonandeji ɓe nden hafere noon wona feccore Mauritanie bangeji ɗiɗi yanaɓe bange yanɓe bange ala ko Mauritanie ewna e wadde ko sellitinde darde mum yummare towde nde ngam hufde ngal lamdal patam lamal caggal nde ndi serndi baɗe ɗe fof holliti ñawore labtude ma wodandi yuɓɓinde kawrital gendiwal gonɗugal ɓoyowal mawɗo leydi ɗe balɗe ko a kuccinowo konngol e ɓesgu Mauritanie mbar mami waw sabbade e ma nde calminta leydi ndi e nder ɗemɗe mum kala no mande darde ma
e wattude potal ɗemɗe e gardiɗe ma. Mbar mamin mbaw fadde min e rendidiɓam gendi nde kabrata e ngu ñalgu 26 jolal mantinirgu laabi ɗiɗi wonde wargoji inal kane keddiɗi ɗi kala ma loske mbele ñawore ina tottite jomum en caggal ɗe kitale ɗe ɓe padi. Mbar mami waw fadde e ma nde kollita goppitagol kala dumbiranoɗo miijo e nder leydi he. Mawɗo leydi mbar ɓesgu Moritani ma waw sabbade pellite kese taƴotoɗe aadi nawoje leydi ndi to safara ñawanɗe mum beele hankadi ina wasa amnade mawnine ɗiɗi 26 jolal e dow wertago leydi ndi. Mawɗo leydi ko gonkaji mahata pesade men damal nan yeeso ma ko ngal natirgal galle ɓen mawɓe ɓamtunoɓe neɗɗankago. O galle hurum mo julle mum cañira baɗe dime e golle jamaragal. O galle towɗo ceertuɗo e ɗi nokkuji lesɗuɗi ɗo laamɗo mawninirte gawlali ñama kala en. Mawɗo leydi uddiddamal ngal uddiddamal ngal jaltina leydi ndi e ngu mbeɗu ñawsugu toñangeji e muɓɓam gitago. Uddiddamal ngal beele ma en jol e bolol cenigol potal e gurdingu. Uddiddamal ngal beele hankati Moritani naaɓe ina mbawa yawtude ceeragu fengingu ngu natana himme neɗɗagu dendinɗoɓe ngu ha ɓe mbawa wurdude e ballodiral kane bandiraɓe. Leydi men so ƴewrama heedo noknatiwo mum e lowdi pinal mum ina jogui darde mawde e diwan he. Darde jokkodiral leƴƴi hay miijanteri ustiweeri wotiri fotani jamfinde en nden fesode tabitinde nde ɗon darde noon rewata koye jabgol keewal leƴƴi men e natangol jotodire lugge pondaɗe hakkude men e Afrique les Sahara hen bange e Maghreb oye bange. To dow duuɓi 100 million godal mayre Gelbe Richard ne ndaara en heewi kewuji e ndunguji nder ndeneteri mayre heewi weeyoji e godanteje ɗe yii ina jaha tawa meeɗa artude e Richard seedima jondam kewɗam tawama kamte kewɗe yii belama mawka kono e nder ndeneteri mayre ndi ɓooyani e Richard ne seedo golwole taniramen e Richard ne yiya ne nana ko nadde fori e ceene bilbasi jangtoto no heddiɓe ɓeeni nde mamare e gite ma moftu e lugge mum baɗe men caggal nde mumtiɗen yeeso mum. Mi neega miijade wonde ɗo e nden ma en kaylit dewrewol kuɗol men beele ɗalen ciifol hurum birtol meɗen. So ɗum yawti mi ewnoto Mauritaniaɓe e ɓurde tinnodirde e tinande rendidiɓe mumen gendi kala sunare nde nguuri kala ko nde wawi wonde jasre ko nde gorko sali yiitade hoore mum e kareeli kanɗi ɗi rewɓe kaɓate nde ɓurnaɗo ronki yiide gonka koddiɗo mum monaɗo nde seeram jogara miijo ewni kiiɓal dow nandam jogara miijo nde ñiiɓi yanke wallitta torle pawaɗe e ɓosiyanke mbimi ko eɗen kersini satunde ɗo ponnoɗen wadde yewtere miijoji poɗanɗen ɗon dolako e ngal baɗal gonɗen tan koye feccude musibbaji e hiiɓoɓe en fesa e Mauritaniaɓe hiiɓaɓe ko ballodiral e ñotodiral ngal woƴaka sababuji certuɗi ɗiɓe kiiɓiraɗi so tawi duuɓi men 60 gadiɗi ɗi ciforte ko yirwere fitinawere arde ha e momto leñol ina fawi e men wadde garoji ɗi e mahtagol leydi ndi wadde alay sago
ngal kiiɓal ngal nder mbundi miijanteeje cooyɗe ina jokki gollaade e nder njuɓɓudi leydi men nder konu men e haayi ɓingu leydagu hee. Mawɗo leydi, a deññaani hakkillaaji amen so tawi gila ñande piilungal ma amin yiya doggi inɗe ɗi goobu ɓanndu wooto windaaɓe golle ina pelɓondira nder yuɓɓo leydi hee e nder konu hee. Sikke jaaliiɗo haa jooni o ko hono adinooɓe mo ɓeeni ko a diftaaɗo Arberiyankooɓe ɓee. Miɗo ewnoo kadi ɓe miciyankooɓe wattuɓe liggey mumen hillande tippude laamu ndi e kala baɗe mum nde gartirta hakkillaaji e nde paamata wonde yidde Mauritanie firtaani yaadude e dosɗe tippude ndi. Ala, Mauritanie woni ko dow kala tippude laamu so ndi selli so ndi ñawi yahoore mum ndi. Yidde Mauritanie ko ndaardude tippude ndi ɓurnaade ɗe leydi ndi foti rondaade ɗe tafa ñiŋooje mahooje faade sifa jahoowo heen o. Nden noon hay tippude wootiri so ndi fonndu haalaka noon so ndi nunɗaani waawa modde dosgal ngendi ngal haa artira kala ñiŋooje kuccinaaɗe e mum ngam wattude ɗumen bonnitooje faade e ngendi hee. Duuɓi 60 payaaɗi ɗi poti wonde ko diwtorɗi ngun naafigaagu ngonana potal e cagataagu. Leydi men ne jogii jojji keewɗi ɗi ngannduɗaa so jojjitaaka ma ɓil janngo men no feewi. Jangde, witto, cellal e taarindi ko fannuuji jotondirɗi ɗi janngo men fawi e mumen. Nder ka gonka waylo waylo humnungo jawtor rennatiwol e julyultondiral ngal ala nando. Golle men hakkilanteeje poti ko huccineede e ñawdugol ɗe caɗeele dolnude. Koppareeje ina poti waɗeede e heblo sukaaɓe kane heññude ɗumen e alhaaliiji leydi. Eɗen cohli hakkillaaji poynuɗi nde ɗowata eɓɓaaɗe ɓurɗe wonde ndererɗe sañje peeje ɓurɗe ngellitaade e siinudeɗe no ɓuri feewirde. Kono gaaga ñawdol kisgol laamdal ngendiwal ngal ala e ɗe eɓɓaaɗe ɗe tolno karandi o ɗe mbaawaten gasnude. Leydi men ne jogii fartanŋeeji waawde foynude so en goɗɗiima miijooji ceɓɓitiiɗi. Ngartuɗen e mahdendi dow ñisaral mayri ɓural hono keewa meeri mayri koye biinle kumbisaale e awde gost koyeɗe tekruuri ɗe nder ndenateeri mawndi sahara ndi e laabi majjiɗɗi njurbel ɗi njiitoyten ngal ñisaral gootal gaddatongal kisal mahanteeri Mauritanie ndi. Heediinde mbayalten waktu ene mbaɗaten diwanɗe men 60 garooje ɗe e teenol ngal ɗo ñisaral kane mahgol gollal goodal men. Mauritanie e kewameeri mumen ina ewna e nde eɓɓaande. Hay jojjol gootol waawa dartaade doole dental men. Mouhamadou Sy.